o ko wuro meɗen Sar-Pooli koye amoji Ceelaaw ministre Diƴƴe Fall o ari ɗo mini Foraas o arani ɗo uddidde quoi ministre Diƴƴe Fall ko golle PRDC woni mini Foraas mbaɗaɗo ɗo ene e wuro meɗen Sar-Pooli ɓe ngari uddidde ɗum Diƴƴe Fall ɗo e wuro meɗen Sar-Pooli koye amoji Ceelaaw jeya wuro meɗen Sar-Pooli machallah to mini Foraas udditteno ɗo baɗa